musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare nogas bowte hitande ujuni ɗe nogas ɗiɗi ɓataake men carika faade rendo ko adi kala en daariɗo hen natal ɓosowal iwngal to banggue leydi Mali kono koye ɗemgal bambara ɓe kalata ko bamrankore aɓe jertina remiyankoɓe mabɓe wowɓe remde kala hitande so tawi ndemi ha coñi won iwoɓe guure mawɗe taw kañumenne ko somotoɓe ne jeytoya keewi ko arde cooda feccere ko ndemɗa ko kala walla ni ko ɓuri ɗum nawa so yeehi ha ceeɗu ngu fuɗɗima nadde taw an kadi ko connoɗa ko woni haaliss o a gayni ha laaɓi duttoɗa omo yeytuma ɗum ko ɓuri serde ɗum woni ko woni e nder leyɗele men wona ɗum noon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene wiya hey men remiyankoɓe hey men remiyankoɓe sa remi nguura galle ma rento yeyde kala ha laaɓa rento rewde beelema haalis jeeya guerte ma ha laaɓa walla jeeya gawri ma ha laaɓa walla jeeya maaro ma ha laaɓa saabu sa rewi beelema haalis o a yeyat ha laaɓa so haalis o naati jungo ma mbattatama ko gueɗe bolle puyɗe ha laaɓa ceeɗu ngu so yeehi ha fuɗɗima nadde daña caɗele mawɗe no feewi duttitoɗa aɗa sottoya ko ɓuuri serde walla aɗa ñamlitoyo ganda e hoore ma walla duttoɗa e jawkal ma kal kumnoɗa aɗa neehi walla kal coggannoɗa aɗa yeytan ƴeewiya ko guurɗa ɗum noon kala ko neɗɗo ne waɗa hen yo ardinen haqqille no moƴƴi mbaɗa calcul moƴƴo iwoɓe guure mawɗe ne jogui camion ngaji mawɗi ma jippo yogay nokkuji kewɗi ko ndemɗa ko kala ɓe coodata sa gawri ma artoye ma ko ɓuuri serde a yeeyi ne woni moye seer ɗo e lebbi tati ma sottu ɗum ko ɓuuri serde ɗum noon battinen hen haqqillaji men no moƴƴi carika ene tindina men e ɗen gueɗe gueɗal gongal ballen ɗanniyankoɓe men ballen koye men woni wallude koye men ballen ɗanniyankoɓe men ballen tambiɓe galleji men onon jooɗiɓe e galleji oɗon paadi lewru kala neldede walla ni jomum ko jooɗiɗo ɗannaki kono jowirɗon koye dow mum balle ɗum gila teddani goto foof yo dañɗo heedi moni kala yo dañɗo heedi balle jomum saabu jomum ko waɗata ko so ɓooyi en wawi nattude wawde saabu Allah tagani mo nattata waaw ma ara saaha ko jomum wawno natta wawde ngam teppade walla teddugol ballen moni kala gila teddoyani so mawni dañana jooɗori ko jomum neldata ko laaɓen deeti mbasen bonnude nguura mbasen bonnude kuura mbasen bonnude ndiyam mbasen bonnude internet mbasen bonnude koye men mbaɗen économie moƴƴo wawde faabade koye men so sattoyi miccoɗen kala ko newi ma sattoy yobde facture kuura so tawi ne newanima ma arɗo e duuɓi seeɗa sattirma yobde facture ndiyam ko newanima ko kala ma arɗo e duuɓi seeɗa sattirma sodde sac maaro ko newanima ko kala
marɗo e dumuna seeɗa sattirma yiidema temi ɗiɗi e yeeso ma ko newanima ko kala marɗo e seeɗa sattirma hade sattude noon cakkanen peeje gila sattani en goni e galle enen pop jowitiɗen koye o heddiɓe nguuri koye ndema walla nguuri koye galle e ko neldata ko ballen mo mbasen bonnude nguura ka kono sa ƴeewi neɗɗo bonnirta ndiyam kono wela wonno yoɓata facture so naati tarodde wanjat tan wondaka robiñ wondaka hay sen salligino salliginto koye robiñ koyo ndiyam bon wondaka ɓayde kañum yoɓani ene moƴƴatno noon kala gonɗo e galle wiye ndu lewru aroru ko an yoɓata facture ndiyam moɗɗami ni lewru ndu o jogori yebde ndu so ari hay goto bonnata ndiyam e oɗon galle mbatten haqqillaji ballen tambiɓe gurdam galleji ɗi sa huɓɓi lampa ñif sa gayni ñif a nata nder suudu tan kuɓɓa lampa tarade kuɓɓa lampa nder suudu kuɓɓa ɗaccira noon jalta taw haajuma gasi haajuma ala hen so télé mum so lampa mum kala hen ko wawi wonde an haajuma ala ɓayda yoɓata yaltani e posma fipptani e ceɓal wudere ma haajuma ala hen ballen jogiiɓe galleji ɓe noɓe gurniri en saabu soɓe natti wadde en carodirat sa fini il faut jaaha ƴeewiyaɗo ñamɗa fo ƴeewoyaɗo lootiɗa fo ƴeewoyaɗo jarɗa alay sago ƴeewano gurduɗa ɓayteno fo en ndendinama e galleji eɗen ñaama eɗen jara eɗen kutoro courant eɗen kutoro internet eɗen mbaɗa ko beele ɗen ballen jomumen duwonɗen ɗumen kala subaka waɗɗum message duwonoɗa ɗum min de hanki a wottini kam a hirtini kam mi fini kadi a hacciti kam mi wanma o jomi duwonoma kono ala a muɗat mum ko tan ndeeƴa meranoɗa elle jomum ala ko meeɗi waɗandema e gurdam ñande nodduɗa jomum téléphone foof mboɗo jogui yangue walla inde walla mbo jogui haaju walla mbo jogui caɗele jomum waɗani tikka teɗo jomum ne ñamminma duuɓe kitale ne honnuma duuɓe kitale ne yarnuma duuɓe kitale aɗa huɓɓa kele aɗa hutoro kala tinnoɗen haysoko seeɗa gonen yimɓe miccotoɓe ko mbaɗane ɗen haysoko cetta gonen yimɓe miccotoɓe ko mbaɗane ɗen en gona yimɓe miccotoɓe ko mbaɗane ɗen sen ndenaki mbiyen en teddani teddungal ustima e men neɗɗago ustima e men kala ko neɗɗo wawi waɗandema kala ñande o waɗani asgase makko appare makko no ɓe mbiyata ni mi pare o kay mi pare mum mi pare makko taw sa yurnitima gurdam ma wonko nafma ha heewi walla o nafi yumma walla o nafi bamma walla o nafi ɓiye walla o nafi goto e famille maɗa kono noon mbiya mi pare makko ha laaɓi mi ñaguimamo tan o wannani mi pare makko teno mo ñamminma ñande foof omo yarnuma ñande foof walla omo ñammina yumma omo yarna yumma kono a yiyata saabu jiiɗa tan ko hoorema a meeɗa finde subaka ha mbaɗɗamo vocal walla nodduɗamo gam duwanademo min de mi tini ko mbatta ko aɗa tedda mi anda no dañirta mi anda no gollirta mi anda no gurduɗa kono ko mbatta ko de ne teddi amin jurmima de amin caggal ma ala noon komin mbawanma kono min mbawi tan ko duwanadema ndetoɗen mettinde ɓerɗe ɓen yimɓe wuurɓe waɗande yimɓeɓe ndentoɗen mettinde ɓerɗe ɓen kono guurɗen tan ko mettinde ɓerɗe mabɓe en ñohatɓe en jennatɓe en kuɗatɓe teni kadi en jalkitatɓe en bonnitatɓe kaari wallata kaari kay nafata kaari kay wondaka hay goto kaari nan tan banggue ne ñama ne yarata ne deeƴi taw ko kaari waɗata ko ana yiyata tena meeɗa duwonade kaari a meeɗa wallidde kaari so maayi haajuma ala hen ɓerɗe men koko koosi to banggue yidde e jurum guite men koko natti yiide balle e baɗe batteɗe ngon rendo noon ngo duwata ko Allah jaabo ngon rendo ngo moƴƴata ngon rendo jibinta ko barkinta yimɓe ɓe pewata ko nde moni kala heptinta gollal goɗɗo o
an gollanteɗo keptina gollotoɗo an ñamminteɗo irloɗa ñamminowo an jarnateɗo irloɗa jarnowo an ballinteɗo irloɗa ballinɗomo an cafreteɗo irloɗa cafrowo mo ketta e duwade ketta e wasiyade ketta e yurmade ketta e hecciɗinde ɓernde ketta e wasiyade ketta e moƴƴitinde guitta pelu maaya melew felore maaya kono hande woni yimɓe ne doga hay téléphone aji ɗi jiiɗa hay noddude enɗam mum a yiyat neɗɗo o jogo téléphone o jogo crédit o jogo internet wo aña noddude hay enɗam makko saabu holɗum wonko fadimo komi ñaguinoma a waɗani walla mi felma felore an de kaari waɗi ɗum a waɗani taw jomni huufi ko woni yeeso mum ɓuri ɗum doole ɗo mbiyata kaari waɗi ɗum a wannani ɗum ko walla mi ñaguinoma a waɗani ɗo bidon nebam sac maaro dépasse ne yeeso ɗum gasi a haalani ten ɗum sa gayni haalde ka pawowo ɗum hen woni yimɓe ne godi kalde ɓe noddi galle ɓe kewi wiyat tan ko ɗum gasi ɗum manki hay goto negani hay so lampa burli itta temedere mum ɗiɗi sooda waɗa hen on ala ene wawi lampa suudu ma kono lampa couloir lampa tarodde ko renda e huɓere ko ɗo jiyata mi yiya goɗɗo yiya baɗɗo ɗum o ala ɗon wuurani ɗon hoɗani ɗon walata waɗani on ko onon ha cuuro ɗon kono ala ko bonata ɗon ha pewnon ene wawi nder suudu ma de kono ko woni bowal ko feeñi ko a fewnta tene on a dañantamo jaam kadi ten so fewntime maɗa kadi ko baɗoyma ko boni ɓerɗe ne boni ɓerɗe moƴƴani ballen ɓiɓɓe men ballen baaɗiraɓe men ballen miñiraɓe men ballen mawniraɓe men so wonɗo ɓe keedani en yo dañɗo keedanɗen ɓe so wonɗo ɓe keedani en yo dañɗo keedanɗen ɓe goto men kala resi goto men kala resama so wi goto men kala resama ko an debbo a resama gorko resi ɗo ndeseɗa to a jibini desɗo ga hen o jibini no teddirɗani noon wo teddiri no joom galle ma jogori galle ni ko noon wo jogori galle no goto fof teddiri ko noon teddiri golle ɗe ko goote ala keblaɗo heblo moƴƴo woodi komo Allah uddiran demal ɗanni to woɗɗoy watti gollaniyoɓe par lewru so calcule dépasse makko ɗon haɗata net kala ko ɓurti ɗum ɓurtata teno ko joom haaju saha mo yiɗi comci saha mo yiɗi paɗe saha mo yiɗi weltinde hoore makko omo yiɗi weltinde joom suudu makko omo yiɗi weltinde sukaɓe makko kono wo ronka ngam ko fawi makko ko ngam galle pawiɗo e makko o walla galleji pawiɗe e makko ɗi ɗum fof o dañata jaam o ñallata ko ñiŋede ñallata ko yennede inde makko ñalla bonnede est ce que tene kadi so filñitima wo laaɓima o yo natti wadde ɗum wuuro fo renda felamo ana wadde ɓe ɓe renda ko ñammintaɓe ko hen Allah rokkanma ala koy Allah toñata Allah ittata jooɗiɗo mo watta haydara Allah yiɗamo diine yiɗa on diine yiɗa jottiɗo doole mum diine yiɗa on diine yiɗa jottiɗo e doole mum diine yiɗa guurɗo e dow yimɓe holno Allah ittirta arsigue on jottiɗo e doole mum mo diine yiɗa jottayɗo e doole mum wuuri e dow neɗɗo wuuri hen fenade wuuri hen ko fewani holno Allah ittirta arsigue on totta o yo ñammino Allah ka yiɗani ngen toñange Allah yiɗa ngen toñange kalen ko laaɓi ala ɗum ko nuskude ɗum noon musidɓe tedduɓe alay sago gudditen ɓerɗe men faade rendo ngo hoolare eggi ha laaɓi ha wi ceer kala mo kooliɗa ndewnuɗa mbuɗuma ñaama ko yiɗi fo wona so yiɗi o wona baajotoɗo so yiɗi wona baajeteɗo ko e wonde foof hande so tawi yimɓe hewɓe pelliti haalde hewɓe heɗanteɓe haala heeɗe en natan haalde ala hen nunɗude ko ɓuuri hen hewde majorité o nunɗani so mbuɗi rewi hakkude mon a heɓata ko ma ɓooya darade kaala ha bonna inde mum ƴeew ko tetuma walla yomma heddo buuɗel bu sappo o mi fiyatmo
ƴeewa tan mi yoɓi maydi bus sappo mo tampinami ɗo ten sa mayi ɗin bus sappo jogori leptudema ɗin buuɗi sappo jogori leptudema bone jewdi aduna en perdi ndimagu men en perdi neɗɗagu men en perdi fayida men en natti jogade koye men moni kala ko jamfotoɗo sa wiyama waɗ ɗum jamfoɗa sonnam tere jamfoɗa mahanam ɗum jamfoɗa wannam ɗum jamfoɗa goto fof ƴeewa ko dañi hen sonnam kayitol ƴeewa kayitol ngel ɗo hen il faut dañat hay so bus sappo jurnirɗen koye men jurniɗen rendo men ken ɓiɓɓe asli en ken moƴƴuɓe ken tedduɓe kono woto bonnen fayidagal men sababu nde haalis mo ñiɓata e men kala neɗɗo jamfotoɗo ɓurma yarude caggal kala neɗɗo jamfotoɗo mo anda ko waɗana ɓurma yarude caggal ɓurma honje yeeso ɓurma ɓawlu reedu kala neɗɗo mo anda ko waɗana mo siftorta ko waɗana jejjitowo ko waɗana koko dañi joni joni tan wooda miccota ko neɗɗo o meeɗi waɗandemi hunde en jogui woni yimɓe sa meeɗi waɗandeɓe hunde seeɗa e gurdam mabɓe ha aduna mabɓe firtoɓe jejjittama ɗo ɓe jiiɗa fof ɓe nanguirma ko juuɗe temedere woni yimɓe noon nde gooti ɓe ñande kala ñammina ɓe yarnaɓe a safraɓe ɓe jiiɗi ko mayidema ɓe jiiɗa gurdam ma ɓe jiiɗa hayyidema ni ɗum ne yaha ngol rendo moƴƴata ballen koye men ballen koye men mo Allah walli oɗo hennani yaaji omo jogui en ballen mo e kala saaha ustandemo dongal ko mbatta kode min ji ene teddi kono saaha anne ma ar ma ronkitoy haade ma ronkidde min cakkanma peeje peeje ɗe ko hollum wattu sodde ndam kon jaw kon neha kam janggo woɗɗo heedanma kono ala ko ar tan addu tan addu tan addu tan addu tan ɓuuri hewde joomum rafe arta jooɗo on darta ɗum ni haaji mon ala e mum ni ko rendo hulɓinigo musidɓe tedduɓe ko rendo habnigo ɓayde ko carika toɓɓere nde guddirten musidɓe tedduɓe tinnoɗe ɗacce kuddi tinnoɗen ɗaccen kuddi sen daari rendo men ngo ala ko waɗi ngo ni so wona kuddi a huɗat mi huɗa goɗɗo huɗa en ɓooyi haalde ɗum ɗo eɗen jogui nangue eɗen jogui sagataɓe eɗen jogui ndiyam eɗen jogui leydi kono fof koko huuɗa jogui jawdi darini fof koko huuɗa sen ndemi ko seeɗa dañeten seeɗa o yonata en sa remi wawa jogadema lebbi tati ka kuɗowo ñande kala leydi ndi bona yene ndi karmuni ndi kuɗa ndi kuɗa ngaari kuɗa nagge kuɗa mbeew kuɗa gertogal kuɗa ɓiye kuɗa taane kuɗa neɗɗo kuɗa almudo ma bone yanengel ngel kuɗa ngel dambalel ngel naggam kuɗa ɓiye mo jibinɗa e reedu ma mo jiɗɗa guittaɗo e heeñere ma kuɗa ɗum ten hunuko ma ko tokako ko ñaama lamɗam ko ñaama nebam ko ñaama kirmasi ko ñaama pop kuɗa duwaw ɓuuri ɓattate wona konngol moƴƴol asli mum ko aljanna konngol bongol asli mum ko jeeyge ko Allah wi konngol moƴƴol way kono lekki putki en rokkira junge moƴƴe taw junge ɗe woni hen ko tamoroje belɗe walla furwiji goɗɗi belɗi konngol bongol ko lekki bonki katki sa ñaami ɓuuri baali katidiri haadde nguuren konnguɗi belɗi neɗɗo so waɗnima hunde seeɗa hay so wi ene yinma wuure makko ko moƴƴi nguurdon moƴƴere Allah ɓeydan mon moƴƴere son nguuri bonande Allah ɓeydanta mon tan ko goɗɗum tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en sen daari rendo men ngo en daari jawkal men kal jogoɗa temedere nagge a ɓirta hen ɓirdugal kewgal yurnito hoorema mamma ɗaldima kolaɗe waalo ara ndema donka dañde hayluji jeegom ɗi mbawa jogadema hay lebbi tati yurnito hoorema jangga qur'ana sariya ha gayna joɗɗa e karwal jorgal kesso yurnito hoorema
janga ha keɓa baccalauréat ha keɓa diplôme joɗɗa aɗa futtini guetel laara yurnito hoorema goto men kala yo yurnito hoore mum jurniten rendo men ngo jurniten jikkuji men ɗi jurniten ɓerɗe men ɗe goppen haasidagal goppen gañgu goppen dabare goppen dabare kaari fuɗɗima mahde tan ɓerɗa men muusa tension ngaji ngabba kaari resi jibini nawliri woɓɓe kadi ɓerɗe muusa wonɗo ɗum woni ha hande kaari ɓaari an pourquoi ɓarani ha joni ɓerɗe muusa kaari nati Amérique pourquoi natani Amérique ɓerɗe muusa kaari de wonko wawi an a wa ɓerɗe muusa tension ngaji ngabba haasidagal ngabba dabare ngabba gorrendo yahata ɗum tagui hande a ronkat jogade hay mo kooliɗa kala ko jiɗɗa wadde ma yi dariɗo ne bonna ma yi dariɗo joni joni ferɓituma ɗum tene kadi ɓe kalante hanana tene waɓe noon bonde ɓe dokketake jamais fenande tawno hollum ɓen ɓuuri heew ko an pewɗo o tan hettata e fenade anne an ɓuuri ɓe an kay deej yan ko Allah an ɓe kanma haalde ɓe kanma gonga waɗi noon ko majorité o kañumen jogui on pouvoir wona ɗum so wayi noon rendo wurata gurna moƴƴam alay saago gardinen pinal e ƴoyre e haqilantagal mbawino wurdude gurna moƴƴam so wona ɗum sahananaɗa goto foof wurata ko banggue mum taw ko enen gawi ɗum tene fuɗa so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen